Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Batte ɗen ka bufeeri, fii no Daana yaniri. Patiraawo on ndaari montor on ka kuri. Daana no haanunoo wonude ka suudu. O tororii doy fewndo ko Hannatu e ben mun en ƴawi ka fello fii ɗaɓɓitugol mo. Daana, Daana, haray ɗa nandi hito amen? Baaba, Likaasi pellet no anndi fii kon ko waɗi. Mi dogay tinna, mi lanndoo mo. Hannatu dogi ka suudu kawtal makko. Onsay o yahi ka foron foññe on woni ɗon. O ƴawiri doy ka ɓorɗi, wa si ko ñaari wadaaru woni e ƴawde. O piitii e Likaasi. On no wulla. Ko honto Daana woni? E ko honɗun waɗi mo? Mi anndaa ko honto o woni. Hinaa kanko bonni. A anndaa fii makko e ka o woni? Yeeto lan ka o woni, sinaa ɗun mi nodday poliisiiɓe ɓen. Daana maayi. Yeeso Hannatu ngon rawniri wa hulɓinooru. Onsay o dogi haa ka Likaasi, ardiiɗo mo on haa ka ngayka ka Daana yani ɗon. Baabaajo on cippii ka nder ngayka e fee huutorgol ɓoggol. Himo waalii e sera hayre. O yiiti Daana, tawi koyngal makko ngal ɓoylike no kaaniri. Daana no wuuri, o yanaali ka nder caangol. Hannatu ndaari ben makko no ƴawida e Daana. O danduno hay ñaariwun kun. Alla hisini ngurndan Daana ɗan. Kono ɗun e tawde labutaane on dankike mo moƴƴa, hari bee o huutora tuggordu. Likaasi bonii. Hari Hannatu no mari goonga. Himo añunoo Likaasi. O ɓurti yoomude. Ka nder ɓernde makko, hari o alaa faamude ko ben makko janngannoo mo kon fow jemma. Hari hittaa e makko ko wi'etee Annabi Iisaa no yiɗi aduna on, e o yaafanto en ngayngu men ngun. Yaafagol? O'owoye, himo faalaa yottaade. Ñannde goo, Hannatu yiiti puccu lesaandu no laaɓiraa fota ka suudu kawtal. Hari kanko Hannatu ko o ɓurnoo yiɗude yi'ugol ko hoƴƴuɗun ɗun e kolce ɗen. Ɓe lesi ndu moƴƴa. Mi sikkaano wondema Likaasi no waawi moƴƴingol sigu ɗun. O bantii mo, o piiti golle makko ɗen ka leydi. O yaaɓi, wonti pecce pecce. Hakkee ko ngayngu wonnoo ka ɓernde makko, tawi bee hibba ɗon e ɗon. Hannatu no anndi wonde bonki makko kin no kaani. Kono himo miijoo wonde Likaasi no ɓuri lan bonde. O mutiri no gooto anndiraa. Taariika hikkotooɗo on yewtoyay en ko feƴƴunoo kon ɓawto mun. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.